musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV moni kala e moɗon salminama inde muɗum e yettode muɗum kala no wowno wonirde kala e saaha hande eɗen ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni city business tawtorede batu ngo ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol fande Kanel renditi ɗo ne tawe ɗo Daouda Dia premier caisseur à l'Assemblée nationale e jagorɗo mo ganduɗa kañum woni Mamadou Talla e dendagal ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui goni dilloɓe e dawrugol tawi kadi ko mantinaɓe oɗon fannu falde Kanel ala no mbatten so wañ ƴetten micro totten ɗum ministre Mamadou Talla eyyi Allah jarama en jetti Allah no mbiruɗa ni département Kanel hande dañi sago mum département Kanel dañi sago mum nde wonno min dendi min e miñam Daouda Dia ayi amin joddi ɗo département Kanel noon ɓooyi hebdo ko wayni kala nde élection woodi ko département Kanel minen kewno wonde premier joni noon Allah wawnani min dendi min goni neɗɗo goto minen jogori yaadude comité électoral o joƴƴinama ɗum noon ko hande min joddima ɗo yimɓeɓe ɓe jiiya ɓe gandi komin gotum minen jogori yadde to Fouta min mbadda campagne Fouta Allah newnana min keeɓa le meilleur résultat ko beelema noon nde wonno ayi saalo yimɓe jaabima ɓe gaare keewal ɓe gaare pamodiral ko wiyeteno tendance ko natti ɗum ɗon fof saabu o noon ko président Macky Sall ko président Macky Sall tan woodi hande taade ko élection présidentielle mone men fof yejjiti hoore mum mone men fof yii ko président Macky Sall wona ministre mum wona député mum wona DG mum minen fof min jejjiti ko amen min darano ko président Macky Sall ko mawo wooda donc heddi ko wooda ɗum ɗon en jetti Allah bandiraɓe ɓe jarama eɗen jetta kala bawnoɗo wodani nde wonno kareli haare ko wiyete haare ko hakkude amen wodano par ce que wonto haare nde yettotono hande min mbawatano hawridde ko haalinane ko noon ko gongira e gonga nde min mbiyani emin jaada nde min jaadani joni ko gongira e gonga ko pellital e kadi e décision président de la république président Macky Sall e jaadugol e Harouna Dia e jaadugol e Farba Ngom e jaadugol e min e Daouda ɗum noon ko gongira e gonga yiɗɓe sarde ɓe yiɗɓe sernude ɓe ɗo ɓe mbawata dañde ɗo par ce que nde wodano nde min kalani ɗum noon hande ko gongira e gonga ayi yimɓeɓe no mbayi weltade a yimɓe ne goniri wonde goto ɗum noon ko ɗum woodi hande ɗo hanani miijade ko fewani hanani jogade jorto bonɗo min denti ko ɗum min ñaguino Allah Allah newni min goni neɗɗo goto amin ñaagui Allah yo juut minen foof par ce que goto e amen fof komin bandiraɓe komin famille goto politique o rendinno min minen kadi nandi yidde so yimɓe nandi yidde noon mbawat yaadude kala en nanduɓe yidde jaadani mataw yidde nde wodani te mbeɗe gonɗini Daouda en jiiɗi ko Macky Sall e kamɓe aɓe gonɗini minen ko Macky min jiiɗi ɗum noon ko gongira e gonga min kawriti amin jaada amin liggodira